teriyamu kamilat saɗiɗi sukara heltel cammumi nammumi koccu ɗon cammumi nammumi koccu ɗon dow ya teriyam kamilat bintoyam an wiyata ɓuƴɓuƴ an wiyata longel longel wiyam longel longel ɓuɓgel ko belteɗa a holliri kay ayi ɗum ko woni ɗum ko caabi caabi appartement addu appartement o caabi appartement binta kala ɓoyɗo muñde ma wonde Allah arema kadi pulaar men no wiya kala mo muñani cuurki heɓata ƴulɗo kala mbiɗo moƴƴere moƴƴani a ɓooyani hen mbiɗo bonande bonani kadi a ɓooyani hen kala ko ɓooyɗa e ɗe gueɗe ɗi a yiyat résultat mi jooɗi tan ha sehilam guiɗam Amadou Ba Amadou Ba gorko mo hayre law omono ɗo hoɗi mamel ɗo o noddimi gari mo wi Amadou mbimi nama o wi caabi appartement nani mi nani to gonɗa to a dañi toon caɗele o wi kam caabi appartement ma nani jettumi Allah kamtinimi beltimi ɓiɗa miijo kay appartement nani kono holto keɓanmi leccel ngel bertumi o appartement ha Daouda Moussa Dia noddimi premiére caissiére assemblée nationale Seydi Dia o wi kam Amadou Diallo mbimi nam o wi mi nani a dañi appartement mbimi wallahi Dia o wi kala ko fate meuble komin sodantoma leeso fauteuil matelas darab kala ko fate ko wonata e galle o wi nam mbimi o wi kanko sodata gorko daraniɗo leñol mum dokkude ƴiƴam mum leñol mum ande kay aɗa andi ɓeeɗo fof tan aɗa jooɗi ni tan ayi no Allah waɗata ko hande ɓe gaare am joni noon Binta en jetti Allah jinmi noon ko ƴetta bagage ma portable ngel ɗo sinna jaɓa ni noon bomi yo won ɗo mbiɗen hay Daouda hay portable ma o addu gacca ɗo portable ngal kadi ay ɗe ɗiɗo mokkatuji ɗi key poussiére gaccaɗi ɗo ɗi mbasa rewde e meɗen a faami gara jehen koɗen appartement cuuɗi ɗo mbayno leydi jettode gode ndi Allah bindam eyyi Longue ko kalɗa ko ko gonga kono minnene jinmi ko muñanaka mi nodda kawam somi waynima kawam ha paari ɓurdoɗen yaade kawma eyyi Binta an ko an min resma walla ko kawma resma saka ɗa wayno kawma ha joni yomi fin tan mi yaara ni i joom galle ma yeehi a yettiti oɗo galle ko kawam tottuno en ɗum Binta oɗo galle woto wi kawam tottuno ay ngol konngol gañani kawma tottuno ma ndo tottimi nde wona min ma gondi ɗo ene nder galle he enen gondi ɗo kono mi heƴani ɗo Binta mi heƴani kejgol ay Longue hay Djiby Sarr mum o sehlami ronki yo wonɗo mbiya enen nden ko hande noon woni ka heƴani ɗo kono aɗen ko jinmi andindema mami nodda kawam ha par nde mi fuɗɗo yaltude galle mbimami ɗo mi fatta ha nodda kawma anani galle o yaltat ɗum galle o en jaltat ɗum keɓoyen appartement am pourquoi ha da ko yidde ko wiimi ha uddito on goɗɗo ɗon tawi ka ñaññuɗo neɗɗo daña beelamma min kala ne beltimi Binta bonna ɓerdam de eyyi ar an woto wimo noon de eyyi o kamaɗo jooɗo Allah adduma jooɗo mi haalanma min appartement Amadou Ba Amadou Ba selam diwaño eyyi kadi ɗum o ɗo heddoto rewata ya eyyi min jeeyi eyyi yoɓi foof min jeeyi eyyi eyyi suudu ma nan toon an suudu ma waɗi leeso waɗi foof waɗi sas lotoɗa amin ya rabbal alamin amin Djiby eyo mami haalane noon ay ko mbimami ko mi ruttata ko hen caggal Binta a rewata am aɗa wawi sa andi a wawi rewde am kawma resma kalna kam guila joni mi ƴewno mbanmi anani an kam ko woni Amadou ko woni ko an assalamu aleykum hay appartement yettaki taw mbiyata aɗa jooɗo ɗo e dow hooram nde aɗen ko jinmi andindema ɓoccooɗe kaaje noon pijjata pijjat mbele ɓoccooɗe no puusa kawma o sinno ko moƴƴo wonno Binta kala ko nelɗaɗo fawta e jungo ma fawa e junggam wi amanda gére baɗam kono ƴetta fof fawa e jungo ma aɗa tappi sokam he mumo walta ɗo ɗum gasata Binta konngol mi heɓat ɗum e dow ni force a rewate am so Allah jaɓi e moƴƴi an ko haala hedde